bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Nangue TV o ceermen Ceerno Siraji Thiam arnoɗo o yettima hande paale o ko yettere Allah no feewi machallah on jii ɗum no jiiruɗon émission uji ɗi ni ɗum noon en jetti dendagal yeeɓiyankoɓe Nangue TV kamɓe kala e mbadi kuftidinde أنتم جميعا دون شك في دماني أبشروا على كياني للدموع خير الأمان على محمدنا يا الله على محمدنا يا الله يا رحمن صل على محمدنا يا الله نصلي على يا الله يا رحمن صل على محمدنا يا الله يا رحمن Mati. Kala bandiraɗo mo Allah holloyi yiɗo mbaadi anda gonɗen ɗo ko Sinthiane Sandel walla ɗum wiyete Santiji ngo maayo noon wongo ɗo ngo ko ngo woni kooli ngo nanten ngo sedi heddi aadi gaab ngo nanten e taarih he ngo ɗumno gaab taw emo yaha kala mo yaade ɓe o ñaawdanmo hamɓe Bulama wiyete Bulama nden ko toon woni laamu ngu wona Bisaw mo yaha toon noon ma taw mo yaha toon noon ɓe o waddannoɓe ɓen gabbinimo yimɓe e jangguino ɗum fof e tarih he yimɓe ɓe gabbiɓe mataw ha ɓe gari ha yeeso ɗa hedde kiloji nogas en ɗo wona ɗo jaati kono ko yeeso ɗa woodi jagguɗo ɓe ɗon warani ɓe taw addani ɗum warande ɓe noon ko ha ɓe ñaama ko wari ko ɓe mbari ko ha ɓeeɗa mbawa tawde ɗum ɗon kisa noon Allah hollimo tan woodi garɗo kadi haalnimo wimo aha
ganda ngudo kudungu wana kudungu jamde wat fere jaha wat fere jaha ni woni be ngoppi be nyaamaade be jawti no ha be jotti e ngodo maayo jonnon be tawi don be tawi kadi laade de fof yimbe be gitti dum fof ko be do wonnobe caggal makko be ha ben jaggamo laanel gotel won don ngel kadi be jepti gawjal ngal ko awjirte ko woni ngel ala gawjal be jotti don be juli elana hetaw gawjal ala waaji ballannodo be o ƴeewi banjal hokkiɓe wiiɓe o gawƴir banjal no alande so mimi ndiyam seeɗa tan leppat so leppi tan kadi helat ɓe goni e awƴirde noon banjal ngal eɓe gawƴa e laanel he e kamɓe gawƴani ko e maɓɓe ha ɓe jottiɗo hakkude ɗo maayo ngo wonno ko hewgo ndiyam kadi ɗon eno waɗi ndiyam ɗo yurtoto ko kaaƴe mawɗe waame o nawiɓe faariɓe to waame to ɗum ɗo to kisa gawƴal ngal kadi ɓocciti woni tan e ballal Allah laanaka ko eno yaha tan e ballal Allah joni kam kamɓe koye ɓe taccu tan ɓeeɗa ngari jiiɓe to hakkunde maayo to ɓe ngala gawƴal jenana ɓeeɗo ko jogorɓe maayoyɓe sabu jii waame o nanana waɓe to te to waame o faaniɓe to toon ko juurtirgal ndiyam mangal français mbiyata ɗum ɗo cascade mawɗo won toon sabu gouverneur o faami alhaali makko fof ni woni gouverneur o jaɓi kees makko mo adduna o wimo bisimilla joni mami yehoye bafata ko toon ñaawoyten eyyi joni noon ɗo ɓeydi en laɓɓiɗinde ɗum hewɓe cikkata histoire he nde o taccata maayo nge ko hakkunde Sénégal e Guinée Bissau ala ko e nder leydi Guinée Bissau ga o tacci maayo ngol o faano ko e nguuɗo laamu ko nanten hen histoire o ko no nanirten ɗum tarikh o no nanirten ɗum ni wonde o tacci maayo eɓe gabbimo e pucci eɓe ɗum ɗo ko ɗo wonno wona maayo Sénégal ngo ɗum ɗo hewɓe cikkat wonde nde o yaltata leydi ndi ko ɓe ndiwmo o yalti leydi ndi ala gonga ni ɗum ne jeeya hen kono noon nde o taccata maayo ngo o wona diwaɗo pour yo yaltu ha o yaha Sénégal ala ko ha o yalta ɓe jaggamo kisa noon o tacciri ɗo ɗum woni ɗo o fayi nder leydi to nde o ñaawoya noon bafata an kandi gouverneur o andi ko e gonga o woni windi waɗi kayit o naagi on tinnoɗa dokka kam kayit sabu mi felliti yaltude leydi ndi mi yaha Sénégal on noon itti kayit windanimo o wi so tawi somi yettima Sénégal laamu Sénégal ngu anda mi wona dokɗo ga mi wona gonga ni mi waddama histoire uji kono mi ñaawama ha laaɓi laamu ngu eno faami ko no jaltirmi toon on kayit noon ko kanko namdi gouverneur o yo waɗanmo ɗum on kayit noon woni nafoyɗo mbo sabu ko on kayit woni mbo waɗoyi déposé to Kolda to ha o wawi hebde nokku ɗo Sinthiou Madina Alhaji ko ni o yaltiri leydi ndi ɗo noon ko maayo kooli ngo wiyete ko goɗɗo maayo woni ngo o taccuno nokku mbo kalten ɗo waɗi ndiyam juurtojam ɗam ɗum ko hedde ga heedi ma woni woɗɗi hedde kiloji nogas ko toon wonno kono wonno en jawti nokku en ngari ha ɗo kadi ko hen jeeya tawɗen ko yo mbaɗɗo ɗum ɗo yo mbaɗɗo yewtere nde kala jiiɗo kadi yi anda ko ni toon kadi woyi ala ko serti ko ni tan maayo ngo ko hewgo ndiyam ngo immi ko gilala guina ngo taccere ɗo leydi ndi fof ɗum woni ko jinnoɗen famude yimɓe seeɗa e tarikh sen leydi ali ɗone kadi ko bandiraɓe men gonɗo kañum goni ɗo lamɓe ɗo e wuuro he Sinthiou Sambel oɗo ko ɓiyiko ɗo wiyete ko Rachidou inne ko ceerno Rachidou eyyi oɗo kam ko musidɗo mon mo ganduɗo wiyeteno Moussa Diaw ceerno Ali taniraɓe lamɓe damfaɓe eyyo taniraɓe lamɓe damfaɓe fofo lamɓe e ceerno Moussa Sy enen fof gardi ɗo jokkere en ɗam ɓe wuuro he eyyi ɗum woni ko min ɗen yettinde yimɓeɓe eyyi hayso hewani kam famnima. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. منكر الحق طريق الحق بالحق فشيخ شيخ تجاني إمام كل يا جهلت الحق بالحق شيخ تجاني فشيخ شيخ
إمام كل آية للحق معلوم للحق مقتول فشيخي سيف تجان إمام كل آية والمقتار عدنا والله فشيخي سيف تجان إمام كل آية ملاذ ملجأ قوس صحابة منذر الغيث ملاذ ملجأ قوس صحابة منذر الغيث أسجع الليث هو المعروف تجان ملاذ ملجأ قوس صحابة منذر الغيث فإن الله أعظمه وأكرمه وأمجده ملاذ ملجأ قوس صحابه منذر الغيث وأسرفه وأرفعه على درجات تجان ملاذ ملجأ منذر الغيث وأودى فيه أسرار وأجلى منه أنوار ملاذ ملجأ قوس صحابه منذر الغيث فتلك در مكنون من المختار أدنى ملاذ ملجأ قوس صحابه منذر الغيث إليك فأنت مأمون له ولرب ديان ملاذ ملجأ قوس صحابه منذر الغيث على يا سيف فجذبونا ملاذ ملجأ قوس صحابه منذر الغيث سريع الوقت علمنا حقيقة شيخ تجان ملاذ ملجأ قوس صحابه منذر الغيث وأجل فتحة الباب Bin festival della calpa bin festival una cerimonia di Dhaka regione di Gabo na setor repiti taban chamado Payam depois a grande oriental a situação que Guiné-Bissau bateu situação de eleição nós precisamos pedir benção de Allah tabaraka wa taala paz estabilidade e entendimento para filhos de Guiné para o mundo em geral para que houve nenhuma situação que é melhor depois para não ter aquele que Deus não faz e para ele quem por vir fazer aquilo ao vai levar aquele benção junto do chefe de estado quem que Deus dará destino de ser do chefe de estado aquele país de resto nós também o me garante mandar para o gigante aquele mensagem de condolência mantenha de choro junto do chefe de estado esse que era encontro com o chefe de estado muito obrigado